de Alif Pert Tomer. Que yo casi estaba yendo 10 años y que tuve ocasión de conocerla en Londres y incluso tocar para ella con 108 años, yo nunca realmente tuve a alguien que escuchara todavía con esa profundidad. En mi casa con un piano viejo, pero donde ella vivía, y eso era realmente muy particular. Una enseñanza, la de Alif Pert Tomer, de toda su experiencia. Mi ndaara jooni si ko yette Ba ɓen, tawi ko yette Jallo ɓen adoto arde. En ese momento, algunas de las personas que sabían tocar un instrumento o cantaban eran separadas en un espacio. Hannde eɗen mari ɗo yewtereeji seeɗa. Ko adii kon fof taw, hannde ko ñande 3, lewru nayaɓuru, kitaale 2029. Ko 2026. On anndi mo yi'i Boubacar Sidiki Camara yeeso mum e ngu kaanaru mum, yi'i Bawuri e ndalaare mum, ara wona sifa ndalaare annden ɗo, Bawuri Kiña. Ka lanndaa ɗo lanndal tawi alaa ko jaabo, o waawataa jaabaade, o yehi o hirbi oya. On tigi no waawi faljude, ko ɗum wasi mi inni 29. Yo Allah tawnu en 29 e hoore jam, amin. Tawnu en kadi haa yeeso ton. Hannde ko le 3 avril 2026. Ko musiɗɗo mon on, Jallo Mamadou Mouhtar, Jallo Mbappa Jaame. Ko adii kon fof taw mi salmina on, mi jarna on, mi weltana on, mi weltoro on muraad hese. No anndirɗon non, toujours min miɗo weltani on. Onon jamaa Lagine fof, moƴƴuɓe ɓen fof miɗo weltani ɗum. Wonaa sifa Boubacar Sidiki Camara ɗo, maa ɗum sifa Bawuri Kiña. O musiɗɗo men ɗo non, o ɗo no weltana. Ko lanndii kon Bawuri, ko honto woodi nafa, ko ɓeyni kon hiɓe suspandi partiiji ɗin. Ko honɗum nafa ɓe mari e ɗum? Ko honɗum e nafa ɓe mari e ɗum? Un gouvernement qui ne veut pas avoir un opposant. Quel important de gouvernance? An ko ya laamu, wonaa yo gooto opposo e ma woni ko wonɗaa e waɗde golle bonɗe kon. En yi'ii ko ɓe wari ɗo paykoy e ɗe balɗe ɗo, paykoy gollaynoo koy ka banque. Ɓe noddi ɓe, ɓe inni wonde makko fii sensugol mbuuɗi, sabande makko Usmaani Gaawal neli ɓe kon, wondema yo ɓe waru jogiiɓe mbuuɗi ɓen, yo ɓe wujju mbuuɗi ɗin ka galleeji, yo ɓe bonnu fii commerçant ɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si ɓe noddi koy ɗo paykoy, ɓe wari koy, ɓeydugol hulɓingol yimɓe ɓen. Musiɓɓe, ko woni feƴƴude Lagine kon, yo Allah ittu ka bawgal makko, o walla en. E sinaa mi faayu, ɓe surri Boubacar Sidiki Camara ka wiyetee ton, e Masanta walla ko Manjana. Ka woni wo e mum, e no waawi wonde hara ko Manjana, haray en torike famille Boubacar Sidiki Camara on yarlagol yaafanoo mo, yo Allah naadu mo aljanna. Sabande ma o waɗi taariika moolanaaɗo, ko tawata hara innde makko ko maa tun wowlee jooni e nder Lagine Konaakiri. O tawaama e winndeteeɓe innde mon ka lekkolji. Yo Allah waɗu hara ko ko laaɓi woni ko sifetee, hara ko ko sifii kon woni ko sifetee, hara wonaa ko sifaaki kon. Amin. Haray e hino ɗo Beteejo e Dugula. E haray Dugula no lanndaa yo jaabo lanndal ngal. Ko Beteejo lanndii kon. Wayri mi anndaa oo ɗoo waɗɗo puutooru ndun kon no wi'etee, ko ɗum waɗi so wi'aa Beteejo. Beteejo ko neɗɗo moƴƴo. E dugulaa ɗum ɗon en fof eɗen anndi. Wonaa noon immotooɗo hara ɓornotaako laaɓuɗi maa ɗum hara sulmotaako. Dugulayaagal ka aduna ɗo, ko ɓuri wonde dugulayaagal ka aduna ɗo, ko waɗugol golle dugulaaku. Ko honɗum woni golle dugulaaku? Ko ƴettugol huunde nde tawata hara wonaa ko moƴƴani yimɓe mum ɓen, cato e ɗum ɗon, taa ko maa haɓɓitoo ko maa ɗum ɗon wona sabu wargol yimɓe, wona sabu kidnapgol yimɓe, wona sabu majjingol yimɓe, wona sabu hersingol yimɓe, wona sabu bonnugol leydi mon ndin. Ko ɗum woni dugulaaku. A Mamadou Wuri Kiña ko ɗum wondi. Ma ɗum en Amadou Wuri Kiña, mi anndaa ko onno. Ma wi'en tun Wuri Kiña, fii wata en faltu. Voilà le vrai vilain d'or. Boubacar Sidiki Camara, wo ko ɗo woni ministre de la Défense o. Ndu ɗaani ndu ɗo, ndu ɗo, ndu kandu ɗaani ɗo, ndu waandu ɗaani ndu ɗo. Ndu ɗo no waawi défense de leydi? Ndu waawata. Wo noon ko ndu ɗo woni moodibbo neene e Mamadi Doumbouya o. Ndu ɗo no waaway waajaade Mamadi Doumbouya e waɗu ko moƴƴi? Oye. Le plus vilain de la République de Guinée, Boubacar Sidiki Camara, le plus vilain de tous les vilains de la République de Guinée. Boubacar Sidiki Camara, le mauvais, le vilain, le vendeur de drogue, narcotrafiquant. Boubacar Sidiki Camara. Mais vous avez regretté. Toi avec Wuri Kiña, Amara Camara, vous avez regretté e Dekka Hekka, Ousmane Gawa, vous avez regretté, vous avez regretté. Avec tous ceux qui sont derrière vous et tous ceux qui sont devant vous pour faire de sale boulot et tout ce qui va venir encore rester avec vous pour faire le sale boulot. Parce que Dieu, il n'a pas vous donné la chance pour faire de bon boulot. Vous êtes devenus des plus mauvais dans toute le gouvernance de la République de Guinée. Vous êtes le plus mauvais et vous serez le plus maudit. La malédiction, ça vous attrape. Narco que vous êtes. Vous avez regretté. Musidɓe nene gotoɓe, haray jama on fof no salmina, hino weltana. Hande ñande 3 lewru avril 2026. Ko ɗum woni nde hitande ɗo kadi nde fokkiti, parce que kon lewru nayaɓuru ndun ni. Hara jama on fof no hiwra, hino weltana, no jarna. Onon sukaaɓe Lagine moƴƴuɓe ɓen fop, e sonnaaɓe moƴƴuɓe ɓen fof, e mawɓe moƴƴuɓe ɓen fop, yo Allah ɓantu fii men haa abadal abadi. Yo Allah on ittu ka o mari ton, o ittana en ɗii ɗoo bandiiji wonɗi yeeso men ɗoo, ɗi jaɓi julle laamu no jooɗii e mum, jaɓataa hay haalaneede goonga, jaɓataa goonga, jaɓataa ko moƴƴi, yimɓe dansereeɓe, yimɓe bonɓe, wonɓe bonnude, ɓe alaa fiira, ɓe alaa faayida. Ɗum woni o gouvernement GMD, gouvernement maudit. Ko firti GMD ko gouvernement maudit. G on gouvernement, G, mo on, M on maudit, D on de la République. Gouvernement maudit. E G on, on anndi ko M, ko GMD. Gouvernement maudit. Ɗum woni G on G, M on man, gouvernement Doumbouya maudit. Gouvernement Doumbouya malade. Kala no wowlirɗon mo ko kaani, haray no fanɗi. Min kono mi waawiri non mi woni wowlirde, onon kadi wowle e ɓuri ɗum ɗon. Saga on o wowla e ɓuri ɗum ɗon. Ɗiɗo baaɗi, ɗiɗi nafataa ɗo. Bawri no lanndaa ɗo, wo ko honɗum ɓe heɓi nafa, ko ɓe inni kon ɓe suspendiri ɗiɗo partiiji 40. Ko honɗum e nafa ɓe heɓi e ɗum? Maa ko honɗum e nafa ɓe heɓata e ɗum? Nde wonnoo yimɓe men kadi woɓɓe ɓen ko ɗaaniiɓe, ɓe inna wondema wo ɗum ɗo ko montage, parce que oya no waɗi puutooru, no waɗi dolokum basen, ko nii e nii. Menen sifa ɗiɗo montage ji no wela men. Parce que ko yimɓe maldaaɓe woni ko lanndaa question on. Yo ɓe jaabo, goonga ko e ni kon, répondez-lui. Répondez-le, répondez-le. Kiña, jaabo mo. E tigi tigi on, hannde e nde aljumaare ɗo, tataɓere lewru nayaɓuru kitaale 2026, miɗo torano en Allaahu, yo Allaahu on ittan en o gouvernement Mamadi Doumbouya e clanji mum ɗin ɓe fof maɓɓe ko ɓuri e yaawde. Amin ya Rabbi. En happana Allah. Kono eɗen toro mo yo ittan en ɓe. No ittiri ɓe wo kadi. Yo ɓe yahu tun jooni. No ɓe iwiri wo, yo Allah ittan en ɓe. Amin. E haray kanko Boubacar Sidiki Camara, le plus vilain de la République. Imo jooɗii ɗo ɗaani, jooɗii ɗaani. Mo jooɗii ɗaani. O ko kanko woni ministre de défense mon on. Onon maldition ɓe ɓen. Menen wonaa o ministre de défense amen. O defanda men hay fus. Fayɓe amen no wareede, neniraaɓe amen no kidnapeede, fayɓe amen no kidnapeede, baabiraaɓe amen no kidnapeede, journaliste ɓe no kidnapeede, Fonike Mange Billo Ba en no kidnapa, Habib Marwana en no kidnapa, Aliou Ba en no kidnapa, e Nene Usu no kidnapa, Baben Babila no kidnapa, menen fii amen, Boubacar Sidiki Camara, c'est un vaurien. C'est un homme qui ne vaut rien. Lui avec tous ceux qui sont avec lui, tous ceux qui sont avec le gouvernement de maldition de Doumbouya Malheur. La Guinée doit avoir de bonnes gouvernances. On veut la démocratie dans notre pays. Haray meɗen toro on, on fof mo. Yen immo daroɗen, dankaranoɗen, toroɗen Allaahu, yo Allaahu newnan en ɓe yimɓe faama ko wonɗen e yewtude kon, fii defandugol commerçant ɓe men ɓen, fii defandugol leydi men ndin, fii defandugol piiji men moƴƴuɗi ɗin e nder leydi men, yeru ko heddii kon. Yo jamaa on gilande ma e alarba, alkamisa e juma, ko fanɗi o, ko fanɗi ɗee ɗoo ñalaaɗe tati, maa ɗum alkamisa, juma, asewe, ɗee ɗoo ñalaaɗe tati, wakkiloɗen hara jamaa on ƴettaali masinji mum ɗin jindi ka laawi. Waɗee ville morte, wota hay gooto yahu hay nokku, balɗe tati. Landoɗon justice, landoɗon libération de tous les prisonniers kidnappés. Landoɗon retour de tous les opposants guinéens dignes à leur nom. Landoɗon démission Mamadi Doumbouya plus rapidement, avec le courage des militaires guinéens d'aller enlever Mamadi Doumbouya au palais Mohamed V. Ça sera l'honneur pour la Guinée. Kala militaire jo wakkiliiɗo suusi yahugol itta Mamadi Doumbouya, ma kala neɗɗo wakkiliiɗo heɓi feere suusi yahugol itta Mamadi Doumbouya, anndee ɗum ɗon haray ko welo welo moolanaango waawata wonande en, ko moƴƴere moolanaande waawata wonande en. Haray en torike Allaahu on, yo Allaahu on ɓeydan en jam, o ɓeydana en khayran. Ko honɗum woni min ko mi innata en? Enen jamaa Lagine on, ko yen immo daroɗen dankaranno ɗen, ɓeyden yurmondirde, ɓeyden wallindirde. Wonaa noon bonɓe ɓen dey, ko enen moƴƴuɓe ɓen. Min toujours ko fii men, so mi wi'i tun jamaa Lagine, ko yimɓe moƴƴuɓe ɓen mi noddi, wonaa yimɓe bonɓe ɓen. Ko yimɓe yiɗuɓe yewtideede ɓen mi noddi, wonaa ɓe faalaaka yewtideede ɓen. Ko yimɓe joganiiɓe Lagine yurmeende ɓen mi woni yewtude e fii mum, wonaa ɓe maranaa jamaa Lagine ɓen yurmeende. Haray toujours noon kala e mon arɓe ɓen, haray janngee ɗi binndi winndiiɗe ɗo, ɗi binndi winndiiɗi ɗo. Haray o waɗɗo puutooru ndun no winndi ɗon, e kanko ka hoore foto makko ɗon, e no winndi ɗon, ka innde makko ɗon, no winndi ɗon, e Beteejo. Ka innde Wuuri Kiñaa ɗo, no winndi ɗo Dugula, jaabo mo. Ka Boubacar Sidiki Camara ɗo, le plus vilain de la République, wo ko ndu ɗo waandu woni ministre de la Défense, no winndi e hoore mayru, le plus vilain, le plus vilain dort. Voilà. Beteejo, Dugula et le plus vilain. Kamɓe tato won ɗo. Beteejo on ko mo puutooru ndun. Dugula on ko Wuuri Kiñaa. Le plus vilain ko Boubacar Sidiki Camara. Criminel kadi, le plus criminel Boubacar Sidiki Camara e Dugula. Haray ko ni muraadu ndun woniri. Onon wonɓe arde ɗo ɓen fof, miɗo hiwro on, miɗo weltana on, miɗo jarna on doole doole. Ba Mamadou Saliou, Lerida, Barcelone. On hiwraama ton. Ceerno ko hombo woni o ɗo? Ko Dongu. Dongo Bari. A jaaraama, a weltanaama, ari mi wayriima yiwde ɗo. Haray miɗo salmina on, miɗo jarna on doole doole. Hajja Hawa Kumbuya Kamara. Haray onon kadi on hiwraama ton doole doole. Ka ko Kubiya. Hawa Kubiya Kamara. Onon kadi on hiwraama ton. So Abdullahi. Onon kadi on hiwraama. Haray ɗiɗo baaɗi ɗiɗi. Haray ko fii ɗiɗo wonɗen e yewtude yeeso ɗen ɗi. Yo ɗi wallu en hetten prisonnier ɓe, ɓe ɓe jogii ɓen, ɓe ɓe kidnapi ɓen. Hiɗen faalaa libération Nene Usu. Hiɗen faalaa libération Fonike Mange e Billo Ba. Hiɗen faalaa libération Mabori. Hiɗen faalaa libération Babila, Baben Babila Silla, walla Keita, Baben Babila Keita. Hiɗen faalaa libération sukaaɓe e fayɓe Eli Kamano ɓen. Hiɗen faalaa libération Habib Marwan. Haray e Nene Usu. Meɗen faalaa yiwde ɓe ka yaasi. Men nanii goy wondema on warii Amba Wuri an e kañum ma e Boubacar Sidi Camara e ɓe wonduɗon ɓen haa e Mamadi Doumbouya. Men nanii on warii e Fonike Menge kañum ma e Billo Ba. Kono wayri men nanu, confirmaaka, meɗen faalaa yo on jonnitu men fureeji maɓɓe ɗin, tawi wonii ɓe waraama, ɓeynguuli maɓɓe ɗin waawa heynaade ɓe. No woniri ni gilande ma hannde, o Tumba Jakite mo warɗon ɗo, ɓeyngu makko heynoto mo. Gilande ma hannde, wayri hannde o surraama. Ceerno Amadou Jogo, on jaaraama ton. Haray meɗen faala hettugol koorji Fonike Mange, kañum e Billo Ba, si tawi woni on confirmani men on wariiɓe. Men nani noon wondema on wariiɓe. Awa haray tawi woni ko goonga on wariiɓe, jonnitee men ɓalli maɓɓe ɗin. Ɓeynguuli maɓɓe ɗi waawa heynaade ɓe. Ko ɗum woni haray ko men faala. Si iwii ɗon, haray Neene Usu meɗen faala hettude Neene Usu e hoore ngurndan e cellal. Meɗen faala hettude Maabori e hoore ngurndan e cellal. Meɗen faala hettude ɓiɓɓe Eli Kamano ɓen e miññiraaɓe makko ɓen e hoore ngurndan e cellal. Meɗen faala hettude baaba e Nabilay Silla, Nabilay Keita e hoore ngurndan e cellal. Meɗen faala noon Neene Usu e Maabori e kala ɓe jogiɗon ɓen ton. Meɗen faala libération Aliou Ba modèle. Yo wuuri Kiña. Yo Boubacar Sidiki Camara. Ceerno Mamadou Wuuri Diallo, on hiwraama ton. Haray ko ɗum men faala. On anndi enen Lagine Konakiri, se wowlindiranaali goonga, sonjaaji ɗin iwataa ka men. Ko ɓuri en tampinde kon, ko ɓuri en tampinde kon ko anngal goonga on ka nder leydi men. Ɓee wonɓe laamaade sago maɓɓe wonaa ye wowlu goonga. E tele sen jokkii ɓe, en jokkaali goonga, en wowlaali goonga, Allah on o kastigay en, o jogoto en, o sattinana en. Parce que goonga alaa ka leydi men. So yii hannde kilo teewu no yeeyee 80 000 francs Guinée Conakry, 75 000, moins cher on 60 000. Ɗum hara ko tetekki tun e comon caman. Haray ɗum ɗo koko hulɓinanii Lagine. Hiɗon anndi le wano anndirɗon non o wuuri seeɗa o maayay po ma. Ko yeeso tun sattene nde woni e yaarde. Ko anndirton onon enen Lagine yimɓe men ɓe gaynii waɗeede layifu. Ko honno woɓɓe jannirta fayɓe ka lekkolji? Jannon fayɓe ka lekkolji. Lewru maaya, maa ɗum gollon ka gouvernement modi. Lewru maaya, maa ɗum gollon ka sociétéji, lewru maaya. Mbuuɗi mon ɗin viré ka banque. Kamɓe ɓe gollanton ɓen ɓe yoɓi on. Maa ɗum gouvernement modi on, mbuuɗi mon ɗin ka banque centrale woni. Immoɗon yahon ka banque, banque centrale on no haani wiirude salaireji mon ɗin ɗi fof pette majji. Parce que ko ɗo woni banque gouvernement on. Immoɗon yahon ka banqueji, hiɗon faala mbuuɗi, yoɓeteeɗo 10 millions jonne 1 million e nder balɗe ɗiɗi, on tigi no raŋude, tawata hara ko 1 million ma 2 millions woni ko heɓata. Yoɓeteeɗo non 1 million, yaha raŋa balɗe ɗiɗi mari ɓiɓɓe. Himo mari ñaamugol, himo mari ɓe sellaande wonde, himo mari yahgol labtaane, himo mari yoɓugol paasi, yaha raŋoya fii hendagol ɗin mbuuɗi. O raŋa ɗon balɗe ɗiɗi, balɗe tati. Si ɓe lanndike mo ko jelu o yoɓete, o inna ko 1 million. Ɓe inna a kitla. Hay woɓɓe no ɗo yoɓete, jonneteeɓe ɗo 100 millions, ɓen ɓe hendaaki taw hay mbuuɗu gooto, an a yoɓeteeɗo 1 million, hiɗa ara ɗo, an kon ɗum addu maa ɗo. Tawa hara hiɗen jooɗi e manifestata fii ɗum ɗon. Onon gollo ronke ɗon yoɓeede lewru, lebbi ɗiɗi, lebbi tati o manifestata. Kontinon kadi gollon. Kulol tun, kulol. Hiɗon sikkude ɓe no yurme on. So yurmaaka hoore mon, so yurmaaka hoore mon, sikkuɗen ɓe ɓe yurmete on. Min kam mi woni gollude ɗon, si woni lewru maayi mi yoɓaaka. Ɗimmuru ndun, si ndu maayi mi yoɓaaka, mi gollata tammuru ndun. Ko o yoɓay lan lebbi ɗin ɗiɗi si mi golla. Wonaa ino golla yoɓay lan lewru wooturu dey. Ɗulle kadi ene, menen mi yi'ata ɗum e rapuɗo. Menen ɗum alaa ga. On maldition yaagal. Ko honno gouvernement wujjooɓe, bandiiɓe, salte. Ko hannde ɓe iwata, ko janngo ɓe iwata, goɗɗo annda. Ɓe ñawlo on laabi ɗiɗi, laabi tati, laabi 10, hara hiɗon jooɗi ɗon, hiɗon huli yaltugol, wi'on awa bete on yalta, jannoyon fay ɓen si tawi woni ɓe yoɓata on mbuuɗi mon ɗi. On doginta otooje mon ɗen si ɓe seerinani on gasoil mon on. On soodata na'i hirson si tawi woni ɓe seerini coggu na'i ɗin. On yeeyata yimɓe ɓen hay e huunde si tawi woni ɓe jaɓaali jippinde piriiji ɗin ka dédouanement. Parce que sina ɗum ko onon commerçant ɓe ɓen ñakkinta. Jooni ɓe watti noddude sensay ɓe mbuuɗi ɓen, ɓe fella ɓe, ɓe jaɓa mbuuɗi maɓɓe ɗin kadi goɗɗo wowlata. Recherche hay huunde wattaake. Jooɗoɗon ñobbon juuɗe mon ɗen, ɓe wara yimɓe ɓen. Mi yii ɓe holla ɗo o photo ɓe yummiraaɓe wiyanooɓe no wujji ɗo. Yimɓe ɓe wowli fii maɓɓe ɗo haa ɓe kafanaa ɗo mbuuɗi buy. Ɗum ka suumaye. Min mi inni yummiraaɓe yo lanndo, yo ɓe yaafano on debbo innunooɗo hiɓe wujji wayri Allah waɗi udditanii ɓe dambugal, yo ɓe yaafano debbo on. Hara o sokaaka fii ɗum. Sabu na enen kadi hiɗen haani yaafondirde jooni. Hiɗen haani yaafondirde. Wa en wano ɓe wonɓe Gine Bisawo. Musiɓɓe men wonɓe Gine Bisawo ɓen hannde kamɓe si problème waɗi, ɓe yewtay hakkunde maɓɓe, ɓe moƴƴina hakkunde maɓɓe. Ɗum woni ɓe wonɓe ka coordination. Minnama an laamiiɗo Gine Bisawo coordination o, minnama bravo, félicitation. Mi nani fii ma, an laamiiɗo coordination on Gine Bisawo. Mi nani wondema jooni an ɗon a jaɓata hay gooto yaha e laamu fii yewtugol ma fii sattinaneede. Kala ko ari hakkundeeji mon, on yewta e hakkunde mon ton moƴƴinon. Bravo. Félicitation. Yo Allah okku baraaji humpituɗo lan on kadi. Hiɗa weltana, hiɗa jarna. Hara nun ɓe ɓe Gine wa'ayno non Konakiri, harayno ko yettude Allah. Accen naɓindirgol police. Police yurmataake en. Accen naɓindirgol gendarme. Ɓe ɓe yurmataake en. Accen tooñindirgol, ɗum moƴƴanaa en. Accen wikkondirgol, ɗum nafataa en. Accen jalindirgol hakkundeeji men, ɗum wallataa en. Wonɓe ɓen ka gouvernement, wonɓe en e lorrude ɓen, en fof cukkoɗen ɓen ɗon fii no ɓe accira lorrugol en. Ko ɗum ɗo woni ko nafata en kon. Hay si tawi non hara ko neene gooto an, maa ko neene gooto ma, si tawi himo ka gouvernement, o jaɓaali démissionnude, himo kontini fii lorrugol en, cukkoɗen on ɗon fii yo accu. Kono wota en cukko yimɓe men, enen civil on, wonɓe ɓen tawata hara hiɗen ɓiƴaa, en heɓataa ko ñaamen laabi ɗiɗi e nder ñallal, kamɓe ɓe ñaamude laabi 10 e nder ñallal, en heɓataa ka waaloɗen normal, kamɓe ɓe waalaade kala ka ɓe faalaa, en heɓataa otooje ka ƴawen e otooje ɗe faalaɗen, kamɓe ɓe ƴawde otooje ɗe ɓe faalaa, en heɓataa kala ko moƴƴi kon fof kon hiɓe añani en, ko moƴƴi kon fof ko hiɓe jogii, ko boni kon fof mon hiɓe waɗde e hoore men, kala ko bonaa kon fof ko ɗum ɓe faalaa henndaade. Ko ɓen duwaa cukkeede. Ko laamiiɓe en jooɗiiɓe e hoore men, banndiiji jooɗiiɗi e hoore men ɗin, no sonjude en, ko ɓen duwaa cukkeede. Wonaa enen. Ɓen neeniraaɓe ɗon, wiyaaɓe ɗon no wujji kadi. On nanii ko sifaa kon, wota on yaajin ɗum. Ɓe wi'i wondema ko adii woni, ko adii suumayee on woni ko ɓen ɗon ɓe jahunoo ɓe ƴetti conci e juuɗe goɗɗo, sabu anngal maɓɓe ngal waɗi tawi ɓe yoɓaali on ɗon ko ɓe duwaa mo yoɓude kon. Jooni non wayri oya yi'ii ɓe, au lieu nde mo inna yo ɓe ar ɓe yoɓita mo, o inni ɓe gujjo. Ɗum ɗon wonaa ko labaano. Kono non, huunde bee huunde no ardi, muññondiren hakkundeeji men sifa ɗin piiji ɗon. Allah waɗi ɓe yehii ka police, police on yewti hakkunde maɓɓe, yummiraaɓe ɓen hettike, oya kañum kadi inni faalaaka e huunde si wonaa hettugol mbuuɗi mun ɗin. O hetti mbuuɗi makko ɗin, lanni, lanni, wota on jokku ɗum waɗon ɗum campagne. Janngo, janngo neene gooto ma, musiɗɗo ma, mo hawtuɗaa, mo yanngoduɗaa, mo tampiduɗaa, an tigi e hoore ma, min e hoore an, goɗɗo e men, woɓɓe e men, no waawi heɓude satteende. Si tawi woni en découragii dogayɓe wallitoo ɓen, en découragii wowlayɓe wallitoo ɓen, en découragii jeejayɓe wallitoo ɓen, en découragii wallitotooɓe ɓen, ko honno heɓirten goɗɗo goo ko walloyen janngo maa ko wallitoo en janngo? Rentoɗen e façonji goɗɗi goo, ayibeeji goɗɗi goo, ko kata addanta en. En maraa hay gooto fewndo ɗo gaño, gaño. En mara gaño hay gooto ka aduna ɗo fewndo ɗo ɓuri gouvernement Mamadi Doumbouya on e kala ko wondi e Mamadi Doumbouya e kala ko woni yawde ka gouvernement Mamadi Doumbouya. En mara gaño, en haana kadi heɓude ayɓe ɓuri ɓee ɗo. Ko ɓee ɗo woni ayɓe Lagine ɓen, ko ɓee ɗo woni ayɓe men ɓen, ko ɓee ɗo woni faalanaaka e moƴƴere e nder leydi men ndi. En fof men jokken ɓee ɗo, sompoɗen ɓee ɗo, fii no ɓe sokkitora e hoore men. Ko ɗum ɗo woni ko wallata en kon. Haray mi anndintina jamaa on, ko Jallo Mamadou Moutar Jallo Mbappa Jaame. Hannde ko ñannde 3 avril 2026. Hiɗon anndi, fewndo ɗo no tampinirɗen hakkunde men wo, no aybindirɗen hakkunde men wo, ko non ayɓe men ɓe weltorto. Sa fotti e gaño ma, hiɗa anndi ko gaño ma, a yi'i ñiiƴe makko ɗen, anndu haray moƴƴanaali ma. Neɗɗo, siɗa anndi oo ɗoo no añu ma, a haanaa yi'ude ñiiƴe makko ɗen. Sa yi'i ñiiƴe makko ɗen tun, haray moƴƴa. Anndu haray woodii ka heɓuɗaa défaite. Sinaa ɗum gaño ma so on fotti, ko yo dummino haa feƴƴa. Hara mo wondi e seytaane. Kono ka tawi an e gaño ma so on fotti, ko an seytinta, kanko o seytinta, kanko o moosay, an seytina, haray moƴƴanaali ma. Haray ɗum ɗon, mi anndina on ɗum ɗon. Ɓeyden wakkilaade, ɓeyden daraade dankaranno ɗen, fii ka me'en no ɓantora. Ɓeyden wakkilaade, fii no waawiren yiɗindirde, wallindiren. Ɗii ɗoo lebbi fow miɗo noddude mawɓe men ɓe Timbo ɓen, yo ɓe mooɓondir, ɓe yewta fii no waawiren fuɗɗitoraade cosaaneeji men ɗin. Leñol si alaa cosaane, waawataa ɓantaade. Leydi si hawkii culture mum, leydi ndin ndi yanay. Mi inni jooni awa, e ɗee balɗe ɗoo mi fuɗɗii. Mi inni jooni awa, wayri ɓe Timbo ɓen jaɓaali, hiɗen anndi e Buruwal Tappe no adii Timbo. Parce que ko ɗon ngeru ngu woni, ko tuma ngeru heɓi si juulirde waɗee. Jooni awa ɓe Buruwal Tappe ɓe yo memmin, kamɓe ɓe ndaara so tawi woni jamaa on waaway nootaade ka maɓɓe ɗon. Ka ngeru men Buruwal Tappe. Ɗum kadi hay gooto alaa e ɗumannaade. Amin mi yeeto en. Allah on wonaa wa so tawi woni o yiɗaa en, Allah no yiɗi en. So yi'ii gere waɗii Liberia, waɗii Sierra Leone, waɗii Guinée Bissau, waɗii Sénégal, Casamance, waɗii Mali Bamako, waɗii Côte d'Ivoire, kono Allah no acci en. Siɗen faala, siɗen faala, gere waɗataa Lagine, ɓee ɗoo bandiiɓe ɓe wayi e hoore men hara gere waɗaali. Ko honɗum non waawata waɗde ɗum? Ko soulèvement populaire. Ko honɗum woni soulèvement populaire? Ɓee wonɓe gollude ɓe alaa ka yoɓeede. Ɓee jooma otooje wonɓe ɓeydude piriiji ñande o ñande no letta bani Aadama. Ɓee jooma taksiiji moto. Ɓee ɗoo fof mum no duwaa daraade, ɓe darna masinji maɓɓe ɗin, ɓe waɗa ville mort, ville morte, ville morte ara jama on buusaali. Wona e ɓe ka cuuɗi, wona ka cuuɗi, jooɗotooɓe ni la ni jooɗoo, kono hara hay gooto buusaali, waɗee e alarba, alkamisa, juma, sino waawi wonde e asewe, maa ɗum alkamisa e juma e asewe, hara hay huunde waɗaaka. Hay essayon tun ndaaron, balɗe tati wi'on essayen ndaaren ko ɓe woni e wowlude kon, si tawi woni si waɗii ɗum si nafay en. Waɗon ɗum ndaaron tawi nafay. Si nafaali hara yeeso hannde wota o waɗitu. Kono min miɗo hooli nafay. So ndaari hannde ka won ɗoo, ɓee ɓe gaynii préparaade fii bonnugol commerce men o. Ko onon commerçant ɓe ɓen fokkitanaa. Ko onon cernooɓe ɓen fokkitanaa. Ko onon almaamiiɓe ɓen fokkitanaa. Parce que ɓe yeetike miññiraawo Madiki Sans Frontière on, Ousmane Kaba, opposant de mierda on, opposant de poubelle on, Ousmane Kaba, opposant poubelle, kañum ma e Ousmane Gawa, e Bawuri Kiña, ɓee ɗoo fof ɓe inni wondema mbuuɗi ɗin no maraa ka cuuɗi, no maraa ka galleeji, no maraa ka bunkeerji men, no maraa ka gese men, no maraa ka buruureeji men. Si en yaltinaali mbuuɗi ɗin, hiɗi waawi ñolde, bandi no waawi attaquude en, hiɓe waawi ɓe jattude, waawi ɗum hana. Ɗo wi ko ɓe neli kon, ko Boubacar, ko kanko, Ba Ousmane Gawal e Bah Oury Kigna, e Boubacar Sidiki Camara, e nan tawi ɓe sifa ɗum, ko ɓe neli kon bandiji ɗin, yo ɓe yaw ɓe nodda ɓee ɗaa sukaaɓe gollaynooɓe ka banque, yo ɓe faala sensaneede, ɓe yaha ɓe fella ɓe ka buruure, ɓe acca ɓe ɗon. Ɓen no mari ɓeynguuli, no mari boobohoy keccoy, paykoy kadi keccoy, wariree ni, fii tun yo ɓe hulɓi yimɓe ɓen, ɓe waawa kolonisde leydi men ndin ɓuri ko ndi kolonisanoo kon. Awa, musiɓɓe tedduɓe, si ɗen faalaa yaltude e problème, ko ko ɓe inni ɗo hiɓe suspandi UFDG, maa ɗum hiɓe suspandi parti 40. Anndinen ɓe UFDG ko enen woni UFDG, wonaa kaydiiji ɗin woni UFDG. Kaydi hiɗa waawi waɗirde ni seeka hino, seeka, seeka hino, seeka, nde faalɗaa o seeka, kaydi ɗa waawi seekude. Kono goɗɗo waawataa seekude bani Aadama. Awa hay si ɓe nangi woɓɓe ɓen ɓe wari, kono ɓe waawataa en warde en fof men. Anndinen ɓe UFDG ka ƴiiƴam men woni, wonaa ka kaydiiji woni. Goɗɗo kandante makko no majja, kono identification makko o majjataa. Goɗɗo no maaya hara o jogaaki hay kaydi, kono ɓe accataa mo ka yaasi ɗon hara o surraaka fii o alaa kaydi. No wona on rewɓe dankoto fure on. Wooday ko fure on waɗa. Awa UFDG, UFDG honcintaake abadan, honcataa abadan. Sabande ma UFDG ko enen. Cellou Dalein Diallo, si tawi Allah on no hoddiri, o laamoto Lagine. Ñande wo e ñande ko doole woni ɓeydanaade UFDG. Ñande wo e ñande ko doole woni ɓeydanaade yimɓe yiɗuɓe goonga ɓen e nder Lagine Konakiri. Ñande wo e ñande ko jaasere woni ɓeydanaade gouvernement Mamadi Doumbouya Modi on. Monsieur Bari, on jaaraama goy. Ñande wo e ñande. Ñande wo e ñande ko jaasere woni ɓeydanaade gouvernement Modi on, gouvernement Mamadi Doumbouya on. Ñande wo e ñande. Monsieur Sow, ñande wo ñande, ɓee ɗoo wi'uɓe no laami Lagine ɗoo, parce que min ko wi'uɓe no laami mi wi'ata, mi wi'ataa ɓe lamɓe. Lanɗo ko neɗɗo moƴƴo wi'etee lanɗo. Ke Allah on ko lanɗo. Donc si goɗɗo moƴƴaa, a waawataa wi'ude mo ko lanɗo, hara ko neɗɗo jaasuɗo. Sifa ɗii ɗoo bandiiji, ndaaree ɗoo ka ndu bandi wi'eteendu Boubacar Sidiki Camara ɗoo ka jimminino ɗaani, bandi salte. Wo non ko ndu ɗoo woni e jombunu ndun Majuula, neene Mamadi Doumbouya, Majuula Silla, neene Mamadi Doumbouya. Gaynaali jokki on. Awa haray, menen ga woni minuit 26 minutes. Haray en waawataa juutinde message o, ɗuma on, vidéo on ɓuri nii. Si Allah jaɓi, en ndaaray no waɗiren message ɗin bimbi. E waaway ɗi yaade ɗin ka yaasi. Fii no waawiren ɓeydirde yewtereeji ɗin. Miɗo toro on, miɗo jikka on, miɗo jeeja on partagugol vidéo on massivement. Oɗo ko oɗo landi Bawuri, ko landi ɗo Bawuri, wo ko honɗum e nafa ɓe heɓi ko ɓe inni kon ɓe honcini partiji ɗin, honɗum e nafa ɓe heɓi e ɗum? Ko honɗum e nafa kadi ɓe heɓata e ɗum? Wayri fii UFDG ko dow, ko yeeso, yarata ɓawre ɓawre. Fii UFDG ko haa abadan. Ceerno Mamadou e Bela Ba, on jaaraama. E bo, e Daouda Sow, non kadi on hiwraama to. Fii UFDG ko dow, o waawataa liɓude UFDG. Jamais de la vie. Ko rewɗo wo, ka rewtuɗo wo, Allah itta e on UFDG wonta ka wonno, ma ɓura wontude ka wonno ɗo. Si Allahu laamiiɗo jaɓi. Inchallah, Allah on o sooɗindiray on onon ɓe fempiiɓe hoore amen ɗo. Allah on fempitay on ka feŋiɗon ɗon. O waɗana men UFDG yeeso e hoore mon, ndaaron tawon mo Allah waɗi ko golloowo on, ko golloowo. Mo Allah waɗi ko dugulaa on, ko dugulaa o wonata. Onon ko on dugulaaɓe, duttu dugulaaji kadi. Ko ɗum kadi heddotoɗon. Taafuuɓe, yimɓe taafuuɓe, wonayɓe kadi taafu haa abadan labaati. Ko Allah jaasini on, on jaasini hoore mon, ko maa Allah jaasina on, parce que on jaasini hoore on. Allah okki on ko waawi kon fop, ko waawani on kon fop, Allah okki on, on ƴetti fof, on hibbi ka leydi. Fewndo ko Mamadi Doumbouya arata itta Alpha Condé, hari gooto bee e men no faalaa tawde hara ko kañum woni ko woni sabu fii ittugol Alpha Condé. Allah okka mo kanko Mamadi Doumbouya, o arata ko yo waɗu jaasere. Yimɓe kellana mo tata ko yo hersi yimɓe kellanɓe mo ɓen. O mawnina yimɓe salinooɓe mo ɓen. Ko ɗum woni o okki goonga yimɓe wi'unooɓe ɓen o moƴƴaa. Menen wi'unooɓe ɓen himo moƴƴi, o hersinii men. A hersinii men, Allah hersinte, Allah hersinay gouvernement maa on ɓuri ko hersinɗaa men kon si Allahu laamiiɗo jaɓi. Men waɗanii ma moƴƴere, Cellou Dalein Diallo, Foniké Menguè, Billo Bah, e waaɓe no ɓe wa'i. Ɓe dogi fii yo a wonu légitime, fii yo a waawu laamaade leydi ndin. A hersinii ɓe, a hersinii men. O wonii sabu o liɓii suudu Cellou Dalein Diallo ndun. Allah on liɓay fii mon. Liɓugol fii mon on ɓuri muusude e dii ko liɓuɗon kon suudu Cellou Dalein Diallo ndun. Kanko yejjitii ɗum jooni. Kono onon, ñande kala fiɗaɗon, nden ñande on annday ko boni moƴƴa. Ko yimɓe bonɓe, yimɓe jaasuɓe, yimɓe ɓe alaa fiira, ɓe alaa barke. Kono on annday on alaa fiira, on alaa barke, si Allahu laamiiɗo on jaɓi. On anndinii yimɓe Lagine ɓen ko on duttuuji, ko yimɓe ɓe faalaaka démocratie e nder Lagine. Menen, si Allahu laamiiɗo on jaɓi, démocratie naatay Lagine, inchallah. Yo Allah on waɗu fiira e barke e mon, onon ɓe arɓe ndaarimmi ɗo fop direct. Yo Allah waɗu fiira e barke e ɓe aroyooɓe kadi ndaarammi, ndaara kadi vidéo on, e kala kadi ka vidéo on hewtiri, kala yawtinɗo vidéo on kadi, yo Allah on ɓeydu fiira e barke e makko, waɗa fiira e barke e ɓiɓɓe makko. Kala ɓe alaa ɓiɓɓe ɓe, yo Allah okkor ɓiɓɓe waɗaaɓe fiira e barke. Kala marɓe ɓiɓɓe ɓe, yo Allah on ɓeydu fiira e barke maɓɓe, yo Allah waɗu fiira e barke maɓɓe. Kala mo alaa moodi, yo Allah okkor ɗum moodi waɗaaɗo fiira e barke. Kala rewɓe sertaaɓe, yo Allah on okkituɓe kadi moodiɓɓe waɗaaɓe fiira e barke. Kala worɓe ɓe alaa ɓeynguuli ɓe, yo Allah okkor ɓe ɓeynguuli waɗaaɗi fiira e barke, jiidanooɓe kadi ɓiɓɓe waɗaaɓe fiira e barke. Kala faalaaɓe jiidi ɓe, yo Allah okkor ɓe. Kala maaporiiɗo jiidi, yo Allah okkor ɗum. Kala kadi sertaaɓe ɓen fof mum, yo Allah okku ɓe kadi moƴƴereeji, danda ɓe boneeji. Gooto bee e gooto kadi yo miijito moƴƴa, si tawii no haɓidi e moodi mum, maa no haɓidi e ɓeyngu mum, yo on tigi miijito moƴƴa, si tawii wonii o anndi ko kanko tooñi, o yilto, o yaafino e oya, fii yo ɓe moƴƴin, hara jikke ɗen bonaali hakkundeeji maɓɓe, sabannde ma fewndo ɓe jommindirnoo aranun, jikke ɗen hari ko sabu jikke ɗen addunoo haa ɓe jommindiri. Taswa ko jikke makko kanko sonnaajo on e gorko on, maa ko jikke mawɓe maɓɓe ɓen addunoo haa waɗi dewgal waɗi. Haray yo Allah dandu en e wonde sabu ka jikke bonnete. Yo Allah dandu en e wonde sabu ka dewle bonnete. Yo Allah waɗe yimɓe moƴƴinooɓe, hara waɗaali yimɓe bonnooɓe. Yo Allah on ɓantu fii men haa abadan labadi. Yo Allah on ɓeydan en jam, o ɓeydan en hayra. Yo Allah on ittu ka o mari ton, o hibba salligi Nelaaɗo e nder leydi men ndin. En torike Allah on, ɓee warɓe Tumba Jakite ɗo, yo Allah on ittu ka o mari ton, kan kadi o wona sabu o waawa waɗande en ɓee ɗo kamɓe kadi no ɓe fittiree e nder aduna. Gouvernement Mamadi Doumbouya on e kala ko wondi e mum, yo Allah fittu ɓe. Haray jama on kadi no haani organisaade, woni ko nder Lagine, woni ko yaasi Lagine on, ambassade ji ɗin fof ɓuraɗe e hoota, ɓe yaha ɓe mooɓondira ka bandi salte ɓe won ton, ɓe fow maɓɓe, militaire ɓe nanga ɓe jogoo, régula situation ji maɓɓe ɗin, ko ɓuri e yawde, parce que e yiɗaa yiwde sifa ɓee ɗo, hay ka ɓe ñaawete. Haray jama on fof no salminaa, no weltanaa, no jarnaa. Yo Allah ɓantu fii men haa abadan labadi. On jaaraama. Fewndo ɗo woni 0 heure 33 minutes. Haray ko ɗo mi woni daraade. Ɗo salmina on, miɗo jarna on. Yo Allah ɓantu fii men haa abadan labadi. Diallo Mado Mouhtar, Diallo Mbappa Diame. Je vous remercie. Woni hannde ni, woni le 4. Woni le 4, 4e mois 2026. Le 4, 4e mois 2026, et je vous remercie. Albarka mon. Yo jam e kise wone men, yo Allah moƴƴinan en. Haray ko mese, ko Fatima Bana Ba. Ok, awa. Haray on jaaraama Fatima Bana Ba. Yo Allah ɓeydan en jam e khayran. On jaaraama ton. Kañum ma e mese Wentima, Yenti, Yesina Diallo. Mi anndaa ko Yesina Diallo. Haray fof e mum on jaaraama, albarka mum. Diallo Mado Mouhtar, Diallo Mbappa Diame. Mi yiɗo kadi adduɗo o dessin ɗo kadi, haray on jaaraama onon kadi fof mum, yo Allah moƴƴinan en. Wota gooto ɗo mettinanan ɗo goɗɗo e mon yotto, yandi fii Allah. Mohamed Ba, on jaaraama ton, albarka mon.